alhamdulillah rabbil alamin ɗe balɗe fof koko hokkuno kono hannde kam hokkiti yurmede Allah moƴƴere jippanima en no feewi gila 14 heures ha joni ndiyam ɗam ina jippo machallah alhamdulillah rabbil alamin eɗen jetti Allah no feewi en jetti Allah no feewi gueɗe Allah kadi keñantake quoi keñantake eɗen gonde musidɗo men remiyanke mawɗo noon wiye Mourda Diallo remiyanke mawɗo falde nde fof kanko ɓuuri wawde remde yante Oumar Diallo on kam rawane kam yimɓe mbaɗi ko poɗodire gawri makko poɗe ndure no feewi kono noon yooɓe tinno no feewi yooɓe tinno eyo